ko noon tigi sen garti namdi dinɗe Ceerno Hammat Diallo ceerno oɗo kanko wonko namdi kanko on namdi o wi mo jinna e mum dutti e joomumen bel on wawi julandeɓe juude salatu tasbi o nelde baraji ɗi walla o wawa ɗum wadde julnaɓe min gandumi ko neɗɗo o ne wawi duwanade jinna e muɗum non wawi duwanade to banggue janggude alqur'an en e duwuji sadakeji en fo mi wawi waɗande amma nana waɗande salatu tasbih taw kamɓe jeeyi mi yananaka ɗum humpitaki ɗum inchallah kono so tawi tan ɓe mbaɗi ɗum ko ɗum sadak walla ko ɗum ɗo ko ɗum duwaw wawa daggade eyyi kono kam ganduɗen tan ko janggande jomumen ko nande salatul fatiha en ayeje qur'ana ko nande qul huwallahu en ganniyoɗa neldaɓe duwaw tan e sadak e duwaw beele noon ene sella juula salatu tasbih o nelda baraji ɗi neldaɓe baraji ɗi wallahu alam ko noon tigui jarama Ceerno Hammat Diallo namdal ɗimmal ceerno oɗo wi to banggue to mo ganduɗa jawdi mum ene taaƴi seeɗa to banggue noftu ene taaƴi seeɗa beele ɗum ene yona layya walla yonta layya ko taaƴi ko tawi yettaki tataɓal yettaki manki tataɓal e ɗum ene yaafe ene yona so tawi noon yettima tataɓal walla ɗi si ɓurdi tataɓal seeɗa ɓe mbiyata ni e ley ko tawi koye tataɓal tan haaɗi tawi tan ko tataɓal tan haaɗi ene yaafe so ɓuri ɗon noon yaafetaka wonande nofuru nde wonno nofuru noon kañum ala tew nofuru ala tew sino koto laaci to wonno so yettima tataɓal tan wiyete ko heewi nde wonno laaci ne waɗi tew noon ɗum wa inchallah tigi noon tigui jarama Ceerno Hammat nanama famama ceerno oɗo namdi o wi beele julde ene foti yondinade walla so hunde yonti yimɓe ne guiro beele kañum foti guirade walla ala neɗɗo kam foti tan yondinade hoko ɗum namdi ceerno yondinade de kam ko ɗum tan nelaɗo sa sallam wino laysa al ghina bi kasratil anda ko amti ati wa innama al ghina ghina nafs aw kama qala o wi wonani wonde galo lemde jawdi ha heewa ala woni galo ko jondiniɗo machallah yondinagol no moƴƴi no fewi aɓe kaala kadi tindol gotol ɓe mbi kala ko Allah tagno ɓuri renɗude ko jamala oɓe mbiya jamal mbaalo jamal ko watta guese ko kañum ne yondini fewdal cuurel mum tan jooɗo deeƴe ɗon machallah sabbo ɓuri fof aybude ɓuri hunƴude e ko Allah tagno ko mbuubu mbuubu kala ko joƴƴina tawa ko ari juurima dow sajjade wertama ar jooɗo e dow bol addama jooɗo kala ko adda fof diwan naati hen joni noon jamala kañum ko jondiniɗo o ga ko gaybuɗo joni noon gaybuɗo o woni arsigue jondiniɗo o fewna jamala fewna suudu tan jooɗo deeƴe yirloyaki waɗani buubel koko soɓi ummoto vi naata e nder jamala he fetto ɗon jamala jooɗo fadama ha o ɓuuɓa ara ñama yalla suuɗa kono tigui nanama famama tigui rigui e ceerno ngal ɗo namdal oɗo kanko o namdi o wi beele neɗɗo mo heɓani iidoyde heɓani ɗuɗo won golle o jogui heɓani iidoyde beele kanko omo wawi foti yobde iide mo fonno iidude walla o yoɓata ɗum so ɓenni kañum kay wona jobgol ko yo tottu tan kanko kay o tottat tan eyyi joni so yimɓe juuli iidi kanko gaynako andi gaynako wawa woppude nayyi mum ara waade woppi nayyi bonnat walla ko denowo imma ko guesa walla ko denowo galle kamɓe foof ɓe juulat tan yoɓe juul tan soɓe jooɗima ɓe gandi tan yimɓe poti julde yoɓe julga ko juma woni jaɓata ɗum juma kam yoɓetake sa fatorama juma juulata ko tisbar joɓirta ɗum amma iidi kay a juulat tan noɓe juuliri ni juulirno inchallah tigui noon tigui jarama Ceerno Hammat laaɓi ceerno ngal ɗon namdal umri en legal afiya o wi ko beele debbo piiliɗo piilinoɗo so laaɓi caggal gueƴe beele on foti jobde futuro gueƴe fof walla ala ko foti yobde hen o laaɓi caggal gueƴe tan seeɗa caggal gueƴe o laaɓi beele o waɗi gueƴe ɗe futuro walla holno foti wadde wona jobdi ko juulaɗe tan wiyete no kanji aɗi jaada ha fajiri seko kanko noon caggal gueƴe tan o laaɓi o yaha o looto o ara o tottaɗi o tottat kay ɗum ko tottugol wona jobgol o juulaɗi koye waktu majji eyyi noon inchallah tigui noon tigui jarama ceerno nanama famama oɗo kanko o namdi wi ko debbo cowiɗo omo wondi e ngatuwere beele so laaɓoyi on waktu mo wontuɗo e ngatuwere o yoɓat on waktu walla yoɓata on waktu woni ko ɗum namdi ceerno wonde e ngatuwere eyyi debbo ko cowinoɗo Allah waɗi ngatuwere heeɓimo wino wattire nde heeɓimo nde ko won waktu mo wonno beele so laaɓoyi o jibini hawo laaɓoyi on waktu mo ngatuwere arno e makko o yoɓat on waktu walla yoɓata on waktu eyi aɗa andi neɗɗo kam woni yoɓata tan
ko julde tawndembo am wonde ƴiƴam fiilayru walla ƴiƴam ɓesngu so hoddirama noon o ngati wi gila subaka misal tan gila hedde midi mo ngati wi mo sipira ngati were nde tisbar ari ha ɓenni masalan ha nangue muti kono o jibinan tawde ko nde nangue muti nde ko nden o fuɗɗi jibinde tisbar takosan o juulat ɗumen sabi ko ma o jibina kam nde ƴiƴam ɓesgu fuɗɗare ɗo mata wona ɗum noon ndeke wadde o juulat tisbar o juulat takosan sabi o wondani ƴiƴam o amma noon so hoddirama neɗɗo o juulani tisbar juulani takosan ha hedde less hedde 6 heures kihiɗe fiilayru ari e makko tisbar o e takosan fof jultake hayso noon ko neɗɗo o tan hay hunde ala ko jaggi tisbar yonti o juulani takosan yonti o juulani ha hedde kihiɗo less tan o fiili kanƴe ɗi fof o jultade kono o heɓat bakkat sabi so juulino nde o fonno julde nde ɗi wayatano noon kono noon tawde o welsinde mo juulani tisbar ha ɓenni o juulani takosan ha to daruriji less fiilayru ari e makko ɗi jirbi ɗi tottetake ɗe joɓoytake kono bakkat heɓoto inchallah tigi noon tigi jarama ceerno Hammat ko noonne kadi so laaɓi kadi kikiɗo kirɗo o yaha to lootoyo so lootima hawa gasni o tawama tawde ko wona ɗanniɗo ko jooɗiɗo o tawi emo wawi ɗo julde darɗe 5 misal tan minta jeegom hedde mutal nangue walla ko nande caggal nde o looti haw gayni noon ƴetti comci makko o andi ɗo e mutal nangue hayso ko minta 5 nin ɗo bona walla minta jeegom o juulat tisbar takosan fof mbiɗen ko wonduno koye fiilayru tisbar yoni emo wonde fiilayru takosan yonti emo wondi hen holnde o laaɓoy takosan less o yehi ma o looto haw gayna noon ɗon hoddirte nde o looti haw gayni ƴetti comci makko ɗo e mutal nangue o andi omo wawi ɗo julde darɗe 6 ɗe fof tisbar o takosan fof ne wawi hajji hade mutal nangue walla ala darɗe 5 tan ne keƴƴe ɗo tan nangue muta darɗe 4 ɗe o rokkata ko tisbar darɗe wotere nde o fuɗɗoro takosan hayso nangue ne muta e ko ni kadi woni ñawre machallah laaɓi labti tigui rigui ceerno ngal ɗon namdel kadi noyi o namdiri o wi ko debbo mo ganduɗa ko ponnoɗo yobde omo lawno korka joni noon o dawri yobde ñalawma o rewetno o wi noon yiiha ha hedde salatu noon kanko debbo mataw joom galle makko sohlimo e nder hen debbo noon holliri gorko kañum ko debbo ko dawɗo korka wawata wondede kanko gorko ala ɗum bonnata korka debbo gorko forcimo ha wonde makko caggal muɗum noon yaha ñalawma gorko mataw namdi wiya aha ko debbo wima ko gonga mbaɗɗa ko wona lawol o arti noon o wi debbo wadde yo yoɓ ñalawma goɗɗo joni o wi beele debbo yoɓat ñalawma goɗɗo walla oppiran noon tan fodde no paamirɗen sinno ko farilla korka kala kam ko faade farilla ɗum kam baynagol ala gorko wawa hadde debbo heddi noon kanko debbo kam somo jogori yobde baade ko ñamande o rewate on foti haalande gorko o gila law beɗe jogii haaju janngo mbeɗe yiɗi dawrude yobde gorko o andira noon ɗum kam ɓuri fewde eyi kono so hoddirama o dawri tan o wayna gorko o ne jogii droit ande sohli fof no sohli ne wawi arde makko o fotani jampa o foti ko habrude on ha laaɓa janngo kam joɓowo joni noon so dawri gorko on ari wondi e makko on waɗi ko harmi waɗi ko boni ko Allah boni kafara noon wattake sabi kafara watte ko e nder lewru korka e jaati e ɗo kam watten ko harmi kono ñalawma o kam e banggue faham men ñalawma o jippaki e makko ha joni ko joɓowo ñalawma o ha joni inchallah kono gorko o kam dañi bakkat mawɗo tigi noon tigi ceerno Hammat weltanama namdal cakritel ngal wonani namde garnoɗe guila ñalawma walla guila kikiɗe ɗe ceerno ngal ɗo namdal onne kadi o wi on koye lewru korka wonno Allah waɗi gorko heeɓino wondude e joom suudu muɗum kono heɓani lotade ha weeti o wi ko weeti subaka ko kadi gorko hande wone lotade nde rewi pijide zakara mum kadi ha woodi ko yaltimo gongol wi beele ɗum o yoɓat korka ka walla kafara waɗata eyi ko mbiɗa o rewi fijirde jogaram makko ko ɗum koye kafara waɗete kafara o waɗat alay saago heddi noon ko wonduno joom suudu makko ko gila jamma o heɓani lotade ha weeti foti kamɓe ɗiɗi fof foti ko goto e mabɓe ɗum kay hay hattama o loto tan o juula probléme ala hayso ko midi ñalawma korka midi tan lili waɗani o hoyɗiti mani welta makko so debbo so gorko hay batte bonnata e korka ka o mot tan o lotoyo o amma noon fijirde jogaram mum ha rufa mani o nder ñalawma korka ɗum kay ko kafara watte o yoɓat ñalawma o waɗa kafara eyyi ko noon en jangguino mbiɗen gueɗe gaddunoje neɗɗo wadde kafara ko nayyi tayde ñaama walla taya yara walla taya wonde joom suudu mum walla waɗa feere ha mani yalta e mum ko noonne kadi tayde fiɗɗa anniya mum andi anniya korka gila to goo korka to
a fiɓina anniya miɗa annima tottude falil lewru korka on anniya goto marsa ha korka gasa so tawi kay gantu heɓanima ɗangal walla fiileydu walla rafi cellal wona jo on anniya noon mo ganduɗa o finti a nder ñalawma tan korka tan o anniya firti ñalawma o ñalawma o bonat kafara kadi waɗete so hoddirama noon ko jamma waccu ko ha yimɓe taƴi jamma o wi o firti anniya o waɗi ko boni kono wattata anniya goɗɗo tan kafara ala sabi ndaw taƴa firtata anniya o nde tawi ko korkan taƴa o wattata anniya goɗɗo tan o jokka kono tawi tan ko nder ñalawma hen o firti anniya o ñalawma o bonat hayso ñamano o yara ñalawma o boni taka ɗo waɗa kafara ɗo noon ɗo fijiri jogoram makko ɗo o yoɓoyat ñalawma o waɗa kafara o amma ko wasno lootade ko ɗum hay hunde bonnata joni noon ko fijiri jogoram makko ha mani welta makko ɗo woni caɗele ɗe inchallah non tigi jarama ceer Hammat Diallo jarama kadi bandiraɓe kala e kuwal ko ɗeɗo namde kebno arande en e ñalawma hande o ko fate e yewtere men andu dina ma e jamma hande o en jetti dendagal bandiraɓe kala e kuuɓal